weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓoggue to babaɓe to abdallah jeeri to bagodina to fondu to woluma nere to woluma hatara to nere to neriyel to silla to beelinaɓe to rindiaw ko on takkusan juula ha e nder duɗala ceerno da to ñabina ha to galle ceerno mouhtar sy to kay haydi ko on takkusan kadi juula ha to duɗal ceerno haadi oumar sy to jowole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie million dose taw ko ñakko ko fate haɓade coronavirus ngo hindo sino farma ko ballal ngal leydi Chine walliti laamu leydi Mauritanie to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal coodino ko ɓoyani ko sapande tati bus taw ko bisuji ɗi hinde Dakar dem diga bisuji kesipula jaaduɗi e jamanu hollirama noon yimɓe bolle puyɗen ɓe kili yoga e ɗina bisuji to leydi Mali colonel Azimi Goïta o joddima e médiateur kono Goodluck Jonathan dogo koyɗe jaam hakkude catala CEDEAO e leydi Mali ɓe joddima aljuma hanki o to Koulouba woni to palais présidentiel to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara kañum woni hoorejo leydi ndi omo tawi e jillu makko to leydi Afrique du Sud guila are jappere laamu noon ko ngollo woni gadnol makko mo yillo to leydi Nelson Mandela habaruji men joolam jaɓerima en jaa ha to leydi Ukraine jeen ha to leydi Sri Lanka ha to leydi Chine e to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. kala rafi mo Allah addi jomiraɗo ne jippini kene safara ɗum hano hannirta ni an donkuɗo famde ɓandu mum an tugiɗo an donkuɗo jokkoyde en ɗam donkuɗo yaade jama hano hannirta ni an gonduɗe koyɗe musoje gonduɗe keeci musoki an gonduɗe prostate an donkuɗo famde ɓandu mum ɓandu wuloru reedu wuttoru jokkodira e gorelti joni jittuɗa hoore maɗa an gonduɗe diabète gonduɗe tension an mo cholestérol tampini an dokɗo e safruji ha tampi ene moɗi poɗɗe haaride mum heewi ene ƴetti pikkiraji ha koyɗe batti musde musidɓe tedduɓe jokkodire gorel te joni jitɗa hoore maɗa an gustoraɗo garagu donkuɗo nangude taare hutoro gorel te joni jitɗa hoore ma hano hannirta ni kala jiɗɗo noon jokkodirde gorel te so tawi ko wonɓe to leydi Sénégal oɗon mbawi jokkodirde wonɓe falde Ziguinchor oɗon mbawi jokkodirde e biteɗo Amadou Issaga Kébé numéro makko ko 77 560 54 30 so tawi ko wonɓe to banggue Kidira oɗon mbawi jokkodirde ceerno Habous Diallo numéro makko ko 77 554 75 54 so tawi kadi ko wonɓe ha to Touba oɗon mbawi jokkodirde biteɗo Moussa Mbacké numéro mum 77 631 71 68 tawi koto wonɓe to leydi Gabon oɗon mbawi jokkodirde biteɗo Pape Kane numéro mum ko 07 739 57 97 tawi ko wonɓe to leydi France walla to mbawɗa wonde kala sa jokkodiri e oɗo numéro hono Harouna Gaïda tawateɗo to leydi France kala leydi mbawɗa wonde so tawi aɗa yiiɗi jokkodirede mo haalane numéro mo poɗɗa jokkodirde Harouna Gaïda numéro mum ko 06 50 99 64 43 omo tawe to leydi France
so tawi koto leydi Mauritanie kala jiɗɓe jokkodirde gurel ti noddata ko 37 43 76 12 so tawi koto dowlaci tentuɗi Amérique noddata ko Abou Sow Kawral Fouta business mbatta ko +1 347 701 56 77 so tawi kadi jiɗɗa hebde koko laaɓi ko fate gurel ti an jiyowo bindi jata ko site mabɓe internet tappa www.gurelti.com taw koye minuscule mayi dendangala ko gurel ti nafata dendagal rafiji gurel ti safrata ƴeewa so tawi ne yaadi e rafi gonduɗa mbawa hutorade gurel ti hano hannirta ni musidɓe tedduɓe funnague hirnague rewo e worgo jokkodirena e gurel ti beele eɗen kebta jaam hano hannirta ni ettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas e tati lewru morso woni lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ene nangani on karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemngal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen ma en jaa ha to Zoyrat noon e nder kaso prison e nder kaso mo Zoyrat ko prisonnier goto woni goto e sokonoɓe e nder oɗon kaso tawa kadi ko ñawanoɗo mo taƴano duuɓi 7 e kaso ko kanko tigui heeɓi fartaŋe wawde kay yaltude e kaso hanki jamma o dogui o naati e ladde hollirama noon kanko aljuma hanki o jamma o heeɓi tigui fartaŋe wawde ngaylade e ɓalal prisonnier ɓalal prison he o wawi ngaylade hen tigui ha dow ko ɗo no diwi o yalti o naati e ladde oɗo saaha joni noon dadiɓe e laamu leydi Zoyrat kala nana darino dole men ponno beele ɓe mbawa yitudemo kanko noon ko nanguirno koko fati guyka e kala saaha guykaji ɗi o heewi wadde tawa ko guyka armé woni e kala saaha nde o yahata wujjoyde o heewi ko joguitade soit laaɓi makko walla pistolet makko woni armé so tawi kay jomum dartima o hewno ko ganƴe ɗum walla itta balɗe mum ko on tigui woni oɗo saaha joni bawɗo hebde fattague dogde e nder kaso mo Zoyrat omo yiile noon jiilaw cattugu no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Moukhtar Wula Dahi kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aadi o jaɓɓima aljuma hanki o nogas ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi to bowal laaɗe diwoje ngal sito Nouakchott lo woni ballal taw ko mawgal no feewi ngala ballal noon koko fate ñakko coronavirus haɓade rafi coronavirus ñakko ngo noon koko hino sino farma lo o noon ko million dose taw ummiri tigui koye juuɗe laamu leydi Chine kañum walliti leydi Mauritanie ministre Mauritanie o noon caggal gafinaɗo ko fate cellal aadi hono Moukhtar Wula Dahi o holliri tigui wonde ngal ballal ngal ujunere dose ummorade leydi Chine e ɗum tengtina tan cehilagal moƴƴal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi o holliri kadi ɗum ɗo wona hande ɗum fuɗɗi wona ngal ballal ngal fuɗɗi saabu kay leydi Chine ko kañum woni leydi arwenidi ka idini addude ballal mum ko fate ñakko coronavirus faade e laamu leydi Mauritanie hono biyeteɗo Li Bayjina ko debbo kañum woni ambassadrice leydi Chine joɗini ɗum ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ngal ballal koko wiyete cadeau d'anniversaire on anniversaire noon ko mawninde manditare wattore duuɓi 5 ko leydi Mauritanie e leydi Chine jogdi tigui relation moƴƴota koto banggue diplomatie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kanko jagogal ngal kalfinaɗo ko fate cellal aadi o holliri tigui aljuma hanki o nogas ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi wonde ko ujunere e temedde jeegom e yimɓe jeeɗiɗo woni holkisnoɓe e nder waktuji nogas nayyi cakkitino ɗiɗi hen ujunere e temedde joyi e sappo e nayo ko testé mo hinde TDR woni test jawɗo 94 heddiɓe ɓe ko PCR woni test laboratoire tawama noon hen 96 e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e ñalawma hande o noon temedere sappo hollirama tigui temedere 50 e nayo neɗɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen leydi Mauritanie ene
jogui oɗo saaha joni ujunere capannayo e jeetato neɗɗo taw ko ka active woni wonduɓe morso coronavirus tawateɓe juuɗe safroɓe so tawi noon ko winditiɓe doggol corona tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaare 6 ujunere ne fawi temedde 2 e 53 neɗɗo e nder ɓen noon hen 6 ujunere temedere 90 e yimɓe ɗiɗo keptino cellal mumen hano hannirta ni so tawi ko doggol ɓe rafi o yooɓi pittali mumen e nder leydi he tugui ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara temedde 9 e 80 e yimɓe jeenayo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salem wula Merzouga kañum woni jagorgal kalfinagal ko fati lelmotani kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi o bismima o joddima en audience e nder bureau ji makko aljuma hanki o nogas e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi son excellence Baylo Samba noon kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Guinée Bissau e nder leydi Mauritanie mujibu jonde nde noon ko yidde kay yewtidde mabɓe ñastade yidde yewtidde e ñastade galle cihilagal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ene tawtora jonde nde noon biteɗo Hamza Melaynine kañum woni directeur département Afrique à la direction générale de la coopération bilatérale son excellence Mohamed Wula Merzouga kadi kanko Mohamed Wula Merzouga kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi o joddima kadi en audience e nder bureau ji makko to o joddima toon noon hono ambassadrice joɗiniɗo leydi Allemagne e nder leydi Mauritanie hono son excellence madame Isabella Henenina ɓe jewtidi kadi ko juuti ko fate jokkodiral moƴƴal e yidde gollodiral moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni koye on fannu keddoɗen kanko Mohamed Salim Wula Merzouga o joddima hanki kadi o joddima aljuma hanki to bureau ji makko to e ambassadeur joɗiniɗo leydi Mali e nder Mauritanie hono biyeteɗo Mohamed Dibasi ɓe jewtidi ko juuti noon ko fate jokkodiral moƴƴal e koddigal moƴƴal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɓe jewtidi kadi ko fati e gonka falde nde ko fati to banggue sécurité sahela siftinde on noon nde ɗon jonde waɗi tan ko balɗe ɗiɗi kay caggalde kanko Mohamed Salema Wula Merzouga o joddino e sete taw ko délégation cetala MONUSMA woni casque bleu en tawateɓe nder leydi Mali erdino on délégation ɓe o joddino noon ko responsable ko fati de droit de l'homme hono biyeteɗo Christiane Mbala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen ko ɓoyani ko laamu leydi Sénégal ɓe coodino 33 bis taw ko bisuji transport ɗi hinde Dakar dem digga ɗina bisuji noon ko kesi pula garɗuɗi jaaduɗe jamanu addaniɓe soode ɗina bisuji noon ko gam yidde hoybinde e wadde dendagal ɓen waɗoɓe ya garta e nder Dakar e kottaɗe ɗum kala beele ne gona à l'aise hano hannit ni hoybitinde gam yidde hoybitinde ko fate transport haɗani noon yimɓeɓe kelli faaka yimɓe taw ko yimɓe bolle puyɗe teskama keeli yoga e ɗiɗon karuji e nokku to ɗi garno siftinde on noon ɗiɗon karuji nanno leydi Sénégal ko ñande nogasa lewru juillet woni morso gonɗen ɗum ha joni kobiruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni aljuma hanki o Mimi Touré kañume woni Mimi Touré woni Aminata Touré kañume délégation mumma timmuɗo taw ko ɓe Benna Bokk Yakar ɓe jettima e nokku biteɗo Birkelena o jaɓɓama toon noon jaɓɓugal molantegal Allah no fewi o holliri toon noon e nder meeting he o holliri hen noon wonde kay polgu ɓe jiiɗi tigui ko polgu ngu alda e guule taw ko polgu lamgu ceera o erima noon dendagal wuuro Birkelen kala kamɓe kala noon nde ɓe jaltata ñande 31 lewru juillet ndu gonɗen ɗum beele kamɓe kala ɓe mbawa yaltude ɓe beddoyo carte mabɓe o yiiɗi kay yettode participation toon yo won ha 90% o yiiɗi kadi so carte ɗe juppama ya taw polgu tigui polgu laamu ngu ala guule wonane tigui ko Benna Bokk Yakar o holliriɓe nder meeting he noon o siftiniɓe wonde Macky Sall ene watti hakkille mum no fewi e oɗon diwan saabu kay ɗo teskima Macky Sall waɗi toon fodde fermuji jeeɗiɗi taw ko ferme agricole waɗi toon kadi fodde poste uji jeetati taw ko poste uji de santé woni dispensaire uji o financi toon kadi projet ji sukaɓe e projet ji rewɓe kewɗi no fewi taw jeeɗo mumen e qime ha 1,4 milliard taw ko franc CFA o holliri kadi Macky Sall yamiriɗo noon ha rokkirama toon fodde ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e nogas e goho bourse taw ko sécurité familiale wondude o woni kadi fodde 51 ujunere temedde ɗiɗi e 90 e yimɓe ɗiɗo mbaɗama toon
sona enroulé ha mbawi hebde ko wite couverture maladie universelle ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Sédhiou Lamina Seydi ko kañuma ko neɗɗo APR ko kanko ƴettuno fetel makko o felli to wuuro witego Kanjogu o fellintona yimɓe ɗiɗo o barmini ɗumen adannomo fellude ɓen yimɓe noon ko caggal kay wullude neɗɗo makko taw ko neɗɗo makko dawrugol mo yaadi Kanjigu noon ene tawi e nder Burkiling e nder région mo Sédhiou ko nangganoɗo noon oɗo saaha kala o wonno koye juuɗe dadiɓe alkamisa ɓennuɗo noon gendarmerie woppitinoma ha laaɓi waɗimo libéré ñande alkamisa ɓennuɗo nde sagataɓe wuuro ngo noon nani tigui o woppitama ñande aljuma nde caggal juulal tusubar ko ɗon tigui kañumen foof mbaɗi diɗal mumen jaɓani galle makko ɓe tawanimo galle oɗon kono ɓe keeli galle o ɓe mbaɗi galle o saccagé ɓe bonni galle o bonande hewde no feewi kamɓe noon ɓe tawanimo ɗon saabu kay kanko ñande aljuma nde ene wawi tan tawa tinino kabar o guila aljuma subaka law ko adi salatu walla mbiyen ni kanko adi law taw o yalti wuuro ngo o naati e sonde ha ɗo joni hay goto anda to heedi galle o noon bonnama bonnugol ɓurtugol no feewi gendarme ɓe noon caggal nde mbawi tigui jiɗino tigui arde hadde galle o kono sukaɓeɓe e metti mumen mbawi rittude walla hadde gendarme ɓe ha jatiri ɓawo hadde donki wawde yettade nokku o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to hôpital Philippe Senghor skama toon kadi ko bebbeyel tokosel jibinaguel ko ɓooyani kañuma wujja toon e nder hôpital he bebbeyel nden ngel ko punaɗo woni ko jimo ɓe nawi gotel heddi gotel bamuma bebbe ngel ko député o holliri hen mette makko no feewi o namdima ardiɓe hôpital o nde bebbe makko yitete ko ɓuuri yawde e ko ɓuuri yaccade ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Barthélémy Dias kañum woni maire mo Dakar o waɗino Macky Sall hewno wadde e kala saaha so tawi kay Dakar heeɓi toɓoji woni e yolayru Macky Sall ne hewno yaltude e nder toɓoji he ɓorno botoji mum wawa tigui nadde nder yoga e leɗɗe teskade kay yidde teskade no bonande toɓoji ɗi to jarata kanko Barthélémy Dias noon o waɗi ɗum e nder Dakar o yahani goto noon omo yaade maire mo Yoff hono biteɗo Seydina Issa Lay Samba ene min jiddima noon ɓe jettima noon e nder legal Yoff ɓe jeeyi ha to Ouest Foire kala e nder tawa kadi ɓe jeeyi ko e nder toɓoji e nder toɓoji hen tigui woni to ɓe jeeyi o holliri to noon kanko Barthélémy Dias to Grand Yoff to noon holliri wonde ɓoyata ma o nuldu toon moto pompe uji jonɗi no fewi mbawde kay pompade e ɓiicade ndiyam ɗam ha wawa tigui gasde ha laaɓa haydara noon ala ko heddani laamu leydi Sénégal haydara ala ko heddani laamu Macky Sall o holliri noon wonde population Dakar woni ɓesgu Dakar fotini ko portude plainte wonande laamu leydi Sénégal saabu kake mabɓe bonde ɗiɗo toɓoji saabu kay o holliri laamu ngu daraki darde foti darade gollaki golle foti gollade ha no hannirta ni ko ɗum saabi nduɗo yolayru o holliri noon yoga installation ngaji mbaɗe toon mbaɗaka barke ɗum saabi oɗo saaha joni kala ƴi wonde ɓarde Dakar koko heɓata yolayru kabruji men ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Kolda ko Allah faabi noon ɓen e gollotoɓe e tawtanoɓe nder o hôpital mo Kolda kala saabu Allah faabi ɓe cuumu saabu hôpital o teskama hen tigui ko wiyete court circuit woni masse courant ko gollotoɓe nder hôpital o noon kañumen tigui mbawi kay yaɓande court circuit o ɓe mbawi tigui ñippude cuumu ngu dartinde maso ko ɓuuri yawde e yaccade oɗo saaha kala ɗiɗo lebbi kala noon ɓen gollotoɓe ardiɓe hôpital o kala ceerani wullude radio ji e réseaux sociaux ji kala namdade kayde hôpital o fewnite o garditine o yaadine e jammanu hono yoga hôpital uji gone e waɗede joni ni saabu ɓe kolliti hôpital o koko fuɗɗi naywude no fewi koko fuɗɗi kadi bonde ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal to mummeto Kolda jeena ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehili men Amadou Issaga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah weltare TV on calmitama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gani armée Ziguinchor armée Casamance ina wayno ɓe keeɓi machine wiyete ko plateforme ɗum noon machine o ko pour affaire sida ñawɓe wonduɓe sida ɓe noon ɓe beltima no fewi oɗo machine garɗo ina wayno ina walla kamɓe ñawɓe ɓe e safaruji mabɓe eɗen gandi Guy Marius Sagna heccitaɓel o waɗi conférence presse holko haali o polkolor Ismaïla Diallo ina wayno yo ittuɗo ko ɓuuri yawde yaccade e docteur bannoɗo Idrissa Goudiaby holɗum otiske o tawi wona gonga wino ko paaka yuymo nawato e Dakar wiya ko kural ina wayno kanko Ismaïla Diallo haala mabɓe ka foof rewani lawol o wi kanko oɗo docteur noon na wayno mata taw ko biyaɗo so tawi a wi ko kural
warimo ka petteteɗo aɗa naɓi kiidu walla ka itteteɗo e service oɗo gonɗa chef ɗo naweɗa banggue goɗɗo mbasa wonde chef ɗum waɗo haali kala ko wilimo ɗum noon eɗen gandi ko haala Guy Marius Sagna wona haala min préfet Ziguinchor o waɗi tourne makko e école aji ɗi ina wayno affaire BFM ɗum noon o wi no yaari normal hay goto mankani e candidat ji ɗi o wi no wano holɗum e bac o noonne kadi eɓe ñaagui BFM o yo wano ina wayno Ziguinchor candidat ji ɗi dañi no fewi e bac ɓuuri rawande koɓe dañi ɗum noon eɓe ñaagui BFM one yo wa noon ɗum noon Weltare TV radio gorko Amadou Isaga Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde jaam. Allahumma amina seydi Keɓe sen ummima to Ziguinchor ko ɗon ndewten payanto leydi Mali colonel Azimi Koyta kañum woni hoorejo leydi Mali o bismima o joddima e médiateur CEDEAO hono biyeteɗo Goodluck Jonathan gonmennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha joni kañum suɓa dogde koyɗe jaam hakkude catal CEDEAO e leydi Mali ɓe joddi jonde ɗe noon ko aljuma hanki o nogasi ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ko ɗum kadi wonno e kayida mabɓe ko adi kay ko janggu ngu ne waɗato kati en ɗaminoma noon sababu kay ngun janggu walla dillere wannode hanki nder e ndera kan kati ne wawno ɗum haɗa nden jonde kono teskama ɗum haɗani jonde nde joɗade ɗum noon e tengtina tan wonde ko daɗiɓe kollirno wonde situation e sous contrôle ɗum noon e tengti oɗo saaha joni saabu kay ɓe mbawi jokkude programme makko hano hannirtini addiɓe to noon kamɓe CEDEAO noon kanko Goodluck Jonathan o arani goto marde sete timmude no fewi e nder sete he noon tawe hen président commission CEDEAO cuɓaɗo ko ɓooyani ko ardiɓe to noon ko rewidade kay ko fati e laamu transition ngum rewidade transition o so yarata kay oɗo saaha joni so tawi ne rewi lawol e wadde kadi encouragé laamu ngu nde wawa tigui jokkude jabbal yaɓɓingal ha transition lana transition ka wawa kostude e dow jaam beele kay laamu ngu ne arta ha laaɓa e juuɗe ɓeɗon civil en Goodluck Jonathan noon caggal nde o yalti jonde makko joddino tigui e oɗon biteɗo colonel Azimi Koyta hoorejo leydi ndi o holliri tigui yeeso jandiyankoɓe e nder conférence makko de presse weltare makko mawde no fewi ko yewtidi e hoorejo leydi ndi e jaɓɓal kadi laamu transition ngu woni yaɓɓude oɗo saaha joni faade to faade tigui ko witte e ko rokkidde laamu ngu juuɗe civil en ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali gollotoɓe wondude gollotoɓe e impôt ji wondude e catala hujjikintoɓe mabɓe woni syndicat mabɓe biyetegal Sintema ɓe kolliri tigui wonde koɓe joƴƴinɓe kayit mabɓe on kayit noon ko préavis de grève ɓe joƴƴini on kayit noon guila ñande sappo ina yaaha lewru morso woni lewru juillet gonɗen ɗum préavis noon komo 72 heures ɓe kolliri ɓe joƴƴinino oɗon kayit to bureau ji gouverneur hollirde ɗum kay wonde ɗo kay ha ñande goho lewru août darton ndu so tawi hujjaji mabɓe ɗiɓe namdi e nder kayit ɗe so tawi hujjaji ɗi joltaki koɓe natoɓe tikkere foof ngo juuɗe ngo balɗe tati ɗum fuddoto ko premier lewru août ha ñande tati lewru août darton ndu ɓe kolliri kadi wonde ɓe bindi kayit dariɗo faade kay e jagorgal kalfinaɗo ko fate gollotoɓe woni ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social hono biteɗo Sokhna Diawara Hawa Paul Diallo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen Alassane Dramani Ouattara kañum woni hoorejo leydi Côte d'Ivoire o waɗi jillu makko aljuma hanki o to Afrique du Sud ko ngolɗo noon woni lawol makko garwanigol woni gadanol guila kay o are jeppere laamu ardade leydi Côte d'Ivoire ko ngolɗo woni jillu makko garwanigo e nder leydi Afrique du Sud leydi Nelson Mandela ko aljuma hanki o noon o yetti toon addimo toon noon ko yidde ɓeydude jokkodiral moƴƴal e gollodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire e leydi Afrique du Sud kanko e nanɗo makko noon sehil makko hono Cyril Ramaphosa kañum woni hoorejo leydi Afrique du Sud ɓe mbawi waddude conférence de presse ɓe jewtidi ko heewi ɓe kaali kadi ko fati Afrique de gueɗe ko fati tigui ɓe ko fati ɓe jewtidi ko fati e guerre hakkude leydi Ukraine leydi Sud leydi Ukraine leydi Russie ɓe jewtidi kadi ko fati e sécurité e nder Afrique ɓe jagorɗe mabɓe noon ciifodiri ciifanɗe jeegom taw ko ciifanɗe woni tigui signature de accord de coopération jeegom mbaɗama e ñalawma hande o walla ñalawma hanki o toon e nder conférence moɓe mbaddi o noon Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire o suuti toon konngudi haalde kay ko fati e gonka ɓeɗo 49 militaire Côte d'Ivoire naɓe oɗo saaha joni ɓiliɓe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mali taw ko tumaɓe ko mercenaire uji arnoɓe yidde bonnude leydi ni e nder conférence he noon Alassane
Dramani Ouattara holiri tigi ɓeɗo ko dadiɓe ɓe hinde MONUSMA tawi kadi ko ɓeɗo mbattatno vague battowo jeetaɓi wala oɗoɓe ya garta e nder leydi he on namdima noon nde ɓe goppite ko ɓuuri yawde yaccade kadi omo yakori maɓe goppito saabu kay o holliri oɗo cuɓaɗo tawa kadi ko leydi Mali suuɓi ɗum woni hoorejo leydi Togo koyɗe jaam hakkude mabɓe kay beele ɓen koni ko ɓen mbawa woppitede omo jogui hoolo no fewi faade oɗon kadi omo ɗamini ɓoyata ma ɓen mbawa woppitede ha laaɓa mbawa artude e nder galleji men garta e nder leydi Côte d'Ivoire kabaruji men jolam jaɓɓeɗi koto leydi Ukraine paaɗena leydi Ukraine kañum e leydi Russie ɓe ciifodirino sifande noon on accord ko mbawa kay deƴƴinde pétalaji e kure bomboje ha leydi Ukraine wawa yaltinde ɗiɗon taw ko céréal mum kewɗo no fewi oɗo saaha joni bloquide to port tawateɗo e nder port wuuro witego Odessa ɓe kawride ɗum noon caggal kayde batoji ɗi puɗɗi fuɗɗade tigui sarwude fuɗɗade sirmdude oɗon céréal hollirama ko ɗon tigui 24 heures tan ko caggal sifande ko ɗon laabi avion ngaji leydi Russie joore mabɓe bomboje ɗena bomboje ɗon ɗin obiji hen obi goto yani usine taw ko usine baɗowo traitement ko fate oɗon céréal hono holliri laamu leydi Ukraine laamu leydi Ukraine noon holliri tigui wonde leydi Russie tengtinani woni tigui hormaki konngol mum hormaki sifande mum koto leydi Sri Lanka paaɗena leydi Sri Lanka heeɓi gouvernement kesso guila ñande aljuma hanki o ɗum noon ko balle tati tan caggal nde biteɗo Daniel Wiskermesig kañum suuɓa kay waɗa oɗo saaha joni yo ardo leydi ndi e nder gouvernement kesso cuɓaɗo noon teskama ko ɓuuri hewde walla yimɓe hewɓe hen ko yimɓe gouvernement kiwiɗo o woni tigui ko yimɓe ɓattiɗo oɗo biteɗo Raja Paksa ko hoorejo leydi ndi dogɗo e oɗo saaha joni ene dogui ha caggal leydi winditoɗo ɓataki mum wonde woppidi démission ni caggal seppoji Gulli Diaw mbaɗa e nder capital rewɓe seppo ɓe mbaɗi tigui ɓoɗi ha jettidira galle makko ko ɗon no hebno fartangue dogde faade to Singapour ko toon sifno kayida hollirde kay wonde o démissioni koto leydi Chine paaɗena mina goto tawi ko rokku to yimɓe ƴewanno faggade tigui guila kanŋe hayɗo ɗum ko on min tigui mabbi e nder yimɓe aseta hande o yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen yimɓe jeeɗiɗo wonɓe mbarmi hen tana o noon waɗi ko sanga 11h15 ɗum noon ko waktu leydi Chine e gan sanga enen waktu Fouta ne woni pecce jamma saabu ko 3h15 minutes jamma ɗum waɗi tana o noon waɗi koye nder diwan wuuro witego Beyen ene tawe nder région mo Gansu to rewo ɓaaƴo hirnangue leydi ndi koto leydi Iran uddirten kabaruji men toɓoji kewɗi ndiyam caami to wargo leydi Iran yimɓe sappo e jeeɗiɗo Allah toɓoji ɗi noon caabima toon yoolere mawdu no fewi ha sappo e jeeɗiɗo neɗɗo yitama hen en mbasi pittali mumen yimɓe hewɓe kadi ko yaaduɓe wurago enen donki yitede woni ko wiyete porté disparu ɗum noon ko aseda hande o guure kewɗe tawateɗe nder région mo Fara ene tawe oɗo saaha joni e yooleyru taw ko yooleyru cattude no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonganno on kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men seydi men Seydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men seydi men Amadou Isaga Kébé kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on